tan taw. Hey, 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 hey. Accu gelam. Hey, hey, accu gelam. Bawa, accu Simon, accu Simon. Hey, hey. Te holi ko mbamma ka. A waccu, accu, accu. Hina ko gasa, firu men. Ah, bona, esiraaɓe. Wona ka nduɗo. Sife hara fenindiraaka. Ha? Wona ka oɗo mi ari. Ƴakku gotta mi addi lan ko nan ke. Ko ka mon mi ari. Ko jiwo an o, mi artiri. Naatugol ɗo wonani mi lumbugol frontière. A wiya sinaate innde an nden. E jooni noon, min mi wonata innde ma. Eyo. Si mettitila he. E hino ɗo hakkunde e Allah son accaali ha Islam. Ko ɗum adduma ko naati. Ko ɗum addi lan. Gila ƴakkude e pikko ara yorde ɗen. Ɗum adduma. O a maayde si maayde ɗum metti suudude. En fotta ɗo bire ɗo en sendodata. Baba. Andi ko ɗum faala. Yaafe, fi Allah, wone nder ka. Wone nder ka. Mi yaafo. Yaafe. Taw. Sen yaafo tum en fotta hunde wotere. Mi faami. Biredi wa duubu wa wo nganga, mi sendodata e ngoy goɗɗo. Problème ala. Ɗimmum ɗum. So wiya mi accu hakke, onon wo kanko mi ƴetta hakke janɗi fof mi fa hoore mo. En fotti. Aha. Wone nder to. Gasi. Wone nder to. Accitan. Feƴƴinde ko accitan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awa tagaɗo no waɗi ko niisi. No, jombo ko sinire yagal fof si ko ni. Haray ngal. E, Samba. Na patron. Ari. Bowal. Ari. Acci hakke mi lando. Koko huɓɓana la yiita ka nder galle mi addi ga ka, koko ɗannina la yiita nder ga. A koko huɓɓa de, parce que ko onon jombi koye pacca leydi ɗe ɗo. On faami? Min mi annda. Mo bee no faamin kin no feeti. Ndaare, naane ni mi looti ɗo, ɓe ari ɓe tuunini ɗum ɗo. O e ɓeeɗa no naata ɗa, peɓe ɓora baafal ngal ka. Ɓen e ardi ɗo e leyɗi ɗi mi annda ɗin patron ɗum ɗumanno. E on yii gol, ayi, barminilla. C'est bon, yeah, yeah. On mali men nangi ɓe. Billahi. Ma ɗum anndi oya warayno oya. O warayno mo ken. Ye. Ndaari mawɗo hay, ndaari tuubi makko. Monsieur Dramé. Mi yewti on ko, mi yemma tan. Yafane. Non, min anndi ɗo. Min mi heɓi yande ɗiɗi. Parce que mi wonno, sen feƴƴini ɗiɗi ga. Jooni kadi ɗum ɗo fof ko yo yakkonko, mo bee mon ko yo yakkonko e baabe mum. Kono nun e difficulté mi feƴƴini ɗe ɗo balɗe kamɓe suudu ngal. Mi woni feƴƴini. Parce que sa nani feƴƴini ko feera feƴƴini. Hein? Monsieur Dramé, miɗo anndi na e sago am. Mun no mela. Tendo wonno no e sago am, miɗo anndi. Anndi na no sago am. Ɗo ɗo anndi problème o. Fi Allah acceptane lan, parce que ɗo anndi ko non woowi. Problème o bonna goo, bonna ɗiɗi, bonna tati, wona jeejugol, ɗum ɗo ɗum annaaki, kelɗa fi a faami. Fesno. Sina nun kam min ɗo nganndi min mi alaa problème ka suudu. Monsieur Dramé. Non. Parce que ɗo anndi ɗo wula mo yena. Sikka wattata. O anndi. Mi wattata, ɗo anndi baaba men ko min jumari ɓiɗɗo, ko ɗum waɗi ɓe jibini min. Si a watti ɗum. Wattata, ko ndiyam. Ah. Ko tika. Ɗum ko sa wattata ni. Wattata. Dare. Ko ɗum waɗi, gorko so jondireeɓe ɗiɗo, heɓata ko d'accord. Feeno min tun wonno ɗo, hari hoore mon ɓe windira ni ka, ndaare, ndaare, ndaare. Ay, non ko min. O wayri lan. Allah teddu trop. Ɗo duwa, aɗa na ñande ɓe problème. C'est pas bon. C'est pas bon. Watta ka. Ay, ɗi. Arɗo. Mi tawi wella. Arɗo, arɗo. Arɗo. Esiraaɓe, acce, acce, ɗi waɗe ni. O, bébé, on sendu mo, waɗɗo ni. Ittu juuɗe ma ɗe moni, wala. Jooɗe goto, ɗo jooɗe goto. O toñama koy, a wawi jooɗogol ni kalla. Tan naɓir toon juuɗe ma ɗe, hey, a yii. Ɗo on ni, ɗo on ni. Sengo ɗo fof ko an. Moodi, a taa helanan bébé am. Arɗo. A taa helanan o, min ko oɗo tumi woni toon. Ɗon o kippotoɗa, ay no seɗɗo ni he. Ɗo ni. Sengo ɗo fof ko an. Sengo ɗa accutu. Nani? Jooni mi faami, jooni ɗo waawi seenagol. Awa, awa. Ɗo waawi seenagol. Jokku ɗon moodi yiɗa ɗum. Ɗo waawi seenagol to jooni. Nani? Mooso ɗo, ɗo. Waɗa. Ɗum ne o, wala ɗum tawi. Yimanamo kadi. Esiraaɓe, yeey to. Yiman mo. Yeey to no. Yeey to. Awa, miɗa yaade. En. Ya, mon fille. Non, bébé, jokko ɗo. Tawi ko ni wonɗa gerdude ka ɓe. Min kono feewira mi faali ɓay nano bonira. Min oɗo no fanɗani mi ka passe. Goto lisinda. A tawa ɗo. Sabbilan, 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 jooɗi, jooɗi. Ɗo anndi min baabe ma ɓe jooɗuɗo. Ade, ade. Ndaare ko mawɗo ne gerte hakkunde ma e Allah. Est-ce que mawɗo no taa gerte sifa ɗi piiji ɗo? Ade, ade. Sonnan no woyɗo, ɓe ari ɓe sendani ɓe. Ɓe sendani ma, kon problème on kadi? Anndi ko, non, anndi kon mi faala, non. Sappo ne, anndi kon mi Miɗa ya son ko hammunoɗa. Non, min mi haalan. Non, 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 bébé, mi nani jooni, accana. Anno mi, anno. S'il te plaît, chérie. Ayi. Non, ko anno waɗi? Non, problème ala. Ɗum kasi, ɗum no gadmi. Na yalla. Yani. Aɓe mo acca, ko jam natana. Min en haaldino mi accani ma hakkeeji ɗi fof. Yo nganndi tana ko tiiɗi wo, ko sakkitorta. Ko satti o, ko satti to, ko yo sakkitorta ka. Aray no miiron ɗo ni hanki. On faami. Kono. E ko an baaba? Naam. Ina taƴugol ma. Min mi waawata heɓude wa o ɓiɗɗo an. Min jomba neene makko wona duuɓi, duuɓi mi heɓaali, mi heɓa o, o wona an on janɗa. Mi ƴetta mo, mi okkitata fii lan ari ɗo la ƴakkude bireedi kama wiya lan si mi faami. Eyo, si mi faamu ma, ko ɓay mi faama si mi ari ƴakkugo bireedi tame beer kama. Awa mi faami. Ayi, esiraaɓe. Hara on fillaki wiigol lan mi faami, min ko mi faamuɗo ari. Ayi, esiraaɓe. Naam. Mi yewta yo huunde wootere. Naam. Anndi ɓe wi'i wo ɗi boɓi ko ɗi hawji o ko ɓaawo ɗi wontirta. Faami? Naam. Woɓɓe no hakkunde men ɗo, ɓe hawji. Naam. Ɓe waɗu doyi. Ɓe waɗu doyi. Conséquence ji goono toon goɗɗo waawataa ɗi ƴettude. Conséquence ji goono toon goɗɗo waawataa townude. Naam. Ko ɗum waɗi si ɓe waaji en, ɓe wi'i wo wata mo lummino fii ndaarugol e nder boɓi ɗin mo mum. Sinaa ɗum goɗɗo lummino to ɓaawo makko ndaara nder boɓi makko ɗi. Kono en haalda yennindirgol. Mi wiyaali quoi. Min kam min naaligoy ko am. Wata, a wowli, mi wowli. A wowli, mi wowli nder ton. Ha? Mi yeetoto, a anndi mo si a suɓaali ka jooɗoɗaa, a immoday e tuundi. Jooni on anndi ɗo, gooto yiɗata rondugol hoore mum ko townata. Eyi, pellet. Ɓay min géré, ko ndaar ɗon, taar ɗon no yaara yo yaaru no. Ɓay min so wasi yagal ngal mi ƴettata hannde kadi. Ɗo, joom ɓaccitat. Ene, happy ɗo. Parce que si a jombi jooni, ko si tawi woni ɗum ɗon ko honno, so wasi o. Mo no ñaamude wowlata. Goɗɗo si no ñaamude o wowlata. Ko so wasi o woni mo fermo ɗon haa gayna. Non, min ko mi faala ko e yewto faamodiren hannde. On faami? En faamodira, en faamodira. Ɗon anndi, joom ɓaccita ɗum ɗon naa ko haɗa. Hakkunde amen ɗo, ko si mi tawi min hiɓe nana min. Parce que o waata maƴƴude tun ngaron. Wono waɗugol ko waɗɗon ɗo, o lanndaaki ko honno woni hakkundeeji amen ga ka. Merci, voilà. On annda. Si o nananaama, ƴettu mo natta. Wala waɗi oɗo no nanamma. Wonda e oɗo. Hombo yaha? Jooni wano oɗo, o mon ɗo yiɗi. Hara fillaaki ɓarda ko ɓiɗɗo an o. Hey, Allah dande fuytere nde ɓoggol. Allah. Habbela esiraaɓe, habbela. Habbela na fiila ñaamude min hatta mi woola. Min mi yeeto min ko mi daƴƴum barki. Min ko mi daƴƴere barki ñande wo ko yo aru ƴetton ɗaɗo e naɓoro. Barki no yi Fuutaari haa Konaakiri doomugol. Acce hakke mi yeeto. Acce hakke. Anndi ɗo. Hoore. Kene ma ƴakku ko bire ɗo anndiraɗa ñaamu. Esiraaɓe. Esiraaɓe ko ma mi laaɓana on pos, on faami. Ɓeeɗo ɗiɗo mi woola jikku maɓɓe ɓe ɗiɗo non. On anndi. Si hiɗon ɗaɓɓude jinno on fotti oɗo yilta. Mi wowlaali. Allah jaaraama. Alle, mi waawata wondirgol non ka nder suudu ɗo. Allah jaaraama si Allah. Hannde, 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 hannde kam mi won ɗo. Jaraana ɗaɓɓa ɗo gardien je lootowo suudu lan jombi rewɓe ɗiɗo. Gooto haajaaka e laga en. Hannde, hannde mi duwaaka ɗaɓɓugol ɗo gardien e lootowo suudu lan jombi rewɓe ɗiɗo a ɓe. On faami? Bon, ɗum ɗon fof no fanɗi. Voilà. No fanɗi, wowlu ko ɓen makko kon. Si ko debbo jindo on kadi no siti seeɗa. Ɗum ɗon no ɓuri ƴettowo worɓe ɓe ngatta kadi haa ka suudu. O mon ɗo yiide ɗo. O ko mi nannguduɗo mo e gorko ka nder suudu ɗo. Voilà! Voilà! Anndi ɗo. Voilà! Acce hakke de, acce hakke gaynde. Ko faami. Awa ko ɗon non. Siraaɓe, siraaɓe. Min mi waawata. Wato on añu goɗɗo haa wiyon gite makko ɗen no luuɓi. O woyi. Baabe ngan ne anno. Ɗum yalti ɗon. Baabe ngan weltori. Ɓay mi heɓi no, ɓay mi heɓi mama. A tawno ka bofo yo. Si tawi woni ko ni. Si fewndo wonno. Fewndo wonno. Yaw wonno duuɓi ɗiɗi a anno hitaande a yahaali mi tonngutuno ma. Fii yo yaw heña. Min ko ɗum waɗi ha wala wok ay ko baabe makko nande. Acce hakke mi raɓɓinɗinno. Acce hakke mi raɓɓinɗinno. O tonngaaki koye nattu o. Woni ko ni, si tawi woni hinargo waajooɓe ma wolanoɓe ko duwa kon ko argol ɗo men mina pagay ɗum haray. Jombo accita ɗum man tonngaaka. No waawi yaadude maɓɓe. Acce hakke. Haray mi muññike pes. Min o ɓiɗɗo an mi tonngutuno mo ɓay woni hitaande o yahaali mi tonngiti mo fii yo yaw. Si o ari ka mo jindi, so alaano koyɗe o jindata. Jooni non si tawi hawri o inni ko waajagol, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ɗum ɗo menen ko men julɓe ɓii julɓe. Est-ce que on faamude? Mi faami. He, immi. Na ko yo mi waajo ma? Mi waajoto ma. Fii Allah kala ko ɓiɗɗo an o waɗi o tongitaamo. Yo waajaɓe de si tawi. Mi waajoto mo. Yaw tongitaamo. Jogo, yaw tongitaamo. Awa haray noon ko tooñondiro ngo. Yaw tun. Kono noon dara goo kay ɓeekira noppi wa peeteeji baliya ɗum ɗon kay moƴƴiraano. Yaw tun jooni. Ay ko, ay ɗi koppi ma wiye kaɓɓe lince. Eyi noon mo ɗo ko wallahi. Parce que ko wonna wadde ko kon ɗo, ko waɗlan kon no hulɓini, o faami. No, wona ko woni wadde ɗum nde ki kalaare nde kelɗa. Ɗi karamokooɓe ɗi, alaa ta yewtere. On yahata en faamodiraali koy, ey, quoi. Manta soro maɓɓe ko karamokooɓe. Soro maɓɓe ko karamokooɓe, ko kamɓe lonki. Ko kamɓe woni ɗo ko ndaari ko njiwɗon. Hey, ndaari bele beleeje ɗe. Hey, hey, regarde ça. Mi waajoto mo. Eno ma ɗo. A partin ɗo gite ma, ɗa wiya gookiru ma ɓaɗo. Si a geeri haa o fuutorike ma ɗo. Ara hay min mi fuutorike. Mi ɗalete, mi ɗaynataama. Si tawi hawri a jooɗike, han a jooɗike. A jooɗike, han a jooɗike debbo. Ñokkondoojo ma, goreejo ma, ɓuri ma uddude wonde. Haray a hettaaki. Ko yaa kettu han keta. Keta han keta o yalta ɗo. Keta han keta. Mi mooɓa ñarga an ga ɓayɗa anndi nene ma. Alaa toon. Mi woni. Keta han keta. Woni sosojo, woni maninkaajo, woni kisijo, woni bersejo. Hokkala momi. Momi. Ɗum harano si fuutere fuutorke goɗɗo hakkunde e sera e makko. Ɗa anndi noon ɗum ɗon haray waɗaaki few. A nani? Eyi. Yaw karamoko. Yaw ton. Min de baabe mi wowta yawgo sifa ɗi. Dare ta. Si mi bantike ma jooni a taƴe. Ɗum watta. Yaha, nanga mo. Jogoɗaa mo han. A nani? Ali. Darana lan ɗon. Moodi ma no mari journal ji? Awa, darana lan ɗi ɗo, adda ɗi ɗo. Janga ɗo journal seeɗa. Galle ɗen wona fii men a barke. Si a ñeññini ɗo han a yehi, hara ya anndo alaa ko tawa lan Fuuta. Baaba, ko no mi gerdata? Ko no mi gerdata? Min kadi tigi ko ɗum mi faala. Mi faala yo Mariam yaltuɗo. O debbo so ñila, sikata ko min woni debbo ara. Ko ya sintin, he, sintinen ma saƴinen. Sen sintini ma en saƴini hay fay. Baaba, ɓay noon hiɗon anndi ɗon mari golle mon ɗe. Ko ben mon ay soro an acciri on ko wallitee lan. Ukka noon lan o gorko e biiniri. Ah. Anndi ko ni? Ɓe ukki mo e biiniri. Karan o yaltirta. Faami. No woodi ko mi yewto ma. Baaba, anndi ko piiji buy, piiji buy woni men acciti. A yii, goɗɗo si no anndi tawoyay Allah, suɓay ɗi yooɓo. Ma ɗum. Baaba. Ɓay noon ko fii ɓiɗɗo mum. Bona fii no o yaltira ɗo, mi ɗaɓɓa noon debbo goo. Hara en fof en wonta e ɗo, jooni, baaba. Anndi ko mi faala. En adoray gollooɓe. Essayé ten ɗo, ɓen ɗon yalti. Oɗa heɓay no yaltira. Sa ɗaɓɓi gaño ma han a yiɗe a ɗum kay. Ɓen kadi hino tawa. Ko mum ma haalande. A ketay han keta, moodi ma no joggi toon piyun kun, duwaɗa hendaade. Sa keti han, a keti, a keti han mi hendike kun. Baaba e golla. Baaba, baaba, baaba. Ɗum lan anndiri on ɗum. Ko onon ne'i lan mbimi woni pay ko ɗum mi wullata e ɗo wuuri. Ko ɗum mi yehirani on. Bab e moodi ma. Sa ketti han. Mi faami ko ɗumantinnike han, a ɗumantinnike ɗon han, a ɗumantinnike han, min mi ɗumannike. Si mi ɗumannike ɗo, mi ɗumantinnike. Haray ɗuman fof ɗumannike. Nani? Ok, faami. Ok. Ye, wota maatu. Woni bamma. He, sa yi lumba e sirate, sa yi. Na mere, nani? Min ni, ko ɓeyngulan ɗo landila wo ko mafia on nun ɓe waɗata. Eyo, awa, andi ɗo. Ɓay noon na menen woni jon galle, tigi tigi on. O tigi ka mo landete ko ɗum waɗata. Ka goɗɗo ko tigi o ñaamata. Wata mo añu teddungal. Min yo ɓe ndaaru maafe suppu on. No moƴƴi haa min ɗum no welammi. Suppu on ne? Ah, suppu on no moƴƴi haa. Ɗum. Waawi ɗum annagol ɗum ɗo. Jooni e fottani suppu on ka. Ah, ko ɗum e fotti, e fotti. Fii wonde. Ko fii jooni. Fii hannde. Mi faalaka lowri ko suppala. Lan suppi suppi haa mi tawaaka toon. Ɗon anndi ko ɗum faala e maɗum. Oh. Waɗa e haako. Moƴƴana lala mari uuri. Jooni ndaare maafe tiga on nani. Mi faala wiya ko tufoytu maɓɓa. Tigi tigi on. Suppu alaa ka suppoore adde ɗo. Accee de faamondiren de. Ɗum ɗo dow moƴƴa. Tabintine nokku ngootu so inni jooni onon ko suppu. Ko ɗum jooni ya, yo ɓe waɗu ɗuma on maafe tiga on nani. Maafe tiga on la mari dysenterie on ɗon si memminike ay kuuro fof ma poda e hoore mum. Tigi tigi on fof yiɗi futti jooni. O way. Mi dogata futti mi ara mi tawta futti. Tawaka toon. Futti ɗum ɗon en alaa. Min ɗon futti o miɗo tawti. Min on kadi mi tawataaka ɗon. Ɗon anndi ko noon ɗen waɗde. Haa ko bantar ma, ma. O, haa ko defetaake ɗo moodi. Haa ko defetaake ɗo. Waɗe ɗuma, Wotan sonku noon, wotan sonku jooni. Na sonku gonmi woni. Ko ɗum woni ko mokko ba ko yo faamodire. Faamodira jooni. Ko yo ɗumanno. Wona inugol ɗo tun kañum ko ɗum ɗo. Tewu on fof hiɗo yiɗi tewu ka. Tewu welata la min ko liƴƴi mi yiɗi. O way. O way. Ah, min mo faala. Min noon ko ɓeydere doole mi ari. Liƴƴi ko ɓeydere vitamine. Min la mari vitamine. Hay la njandi ɓuri mo. Jooni ko wonɗen tigi tigi on. Allah waɗi miɗo mari doole. A waɗe magañi. O ñaamete soso no. Mi ñaamata. Ko mone am wonɗa ka? O way, a waɗen ko mi faala ko sina mone am. Ma mo waɗen ko mi faala ko. Awa defetaake. Awa defetaake. Gasi. Hakkunde. Waɗen woyre seraaɓe. Awa waɗen, waɗon gosi ka. Ke ayna sika duuɓi 15 ɗum ko balɗe 5 no? Ye! Gendarmes tentaient d'échapper à un contrôle d'identité. Simon Rosé, vous êtes sur place. Ses proches réclament donc justice. Oui, ses proches, c'est plusieurs centaines de personnes, hein, qui sont venues ici depuis 900, en fait, depuis l'endroit où la gendarmerie a trouvé le mort il y a un an, hein, a pris la parole, la parole réclame justice, hein, demande justice, puisque vous le savez, l'enquête piétine, elle a été confiée à des On juma. Assalamu aleykum. Hey, hey. Ko porto ɓe waɗi poson ka nder bato. Naam. Ɓe no décidi e way en. Ɓe ino décidi e way en. Ko ɓe waɗi kadi batowal def ngayuji tun. Ngayuji. Piyoji, piyoji. Mi haray ko kamɓe ma. Ko marché o. Aha, andi, mi nani hay ɗum, hay joni on no wiyante la. Ɓe ko ɓe décidi ko o africain on no jiidaade, han no jiidaade, woɓɓe faala ɗoytindirde ɗum seeɗa. Joni noon ɓayna ɗum ɗon, a andi aray no metti fii. Allah walli en Lagine tawaaka. Lagine tawaaka, ɓe kontuno pays ji ɗin fof ɓe acci Lagine. A andi on no wiyante lan, ɓe wanno ɗuma, ka avion kadi. Poson ka avion. On poson ɗon ko hendu, hendu uurndu ma wo a yahay woni. Ɗum ɗon ko Allah waɗi ɗum ka hewta Lagine kamen ɗo. Eyi, joni Mody Juma. Kaka mum, ka yen yewtu. En fof ko en hoɓɓe. Min de naami koɗo. Na? De. Awa gasi joni en fof ka israaɓe men wonɗen. Andi israaɓe ko hersini ɗum, ko teddin, ko teddu ɗum. Tigi tigi enen ko duwaɗen ɗo, ko ɓe yawɓe tawa en, na ko en yaw ar tawen ɓe. Kono sen tawtike fayɓe en fof en woni boboɓe. Haray hay faali. Eyyi, ko hikkiti ɗum ɗon haray ko réconciliation de famille mi faala hakkundeji men. A woni mawɗo mi jomba, a jomba. Min lan jombi de ɓe ngam maayi. Min kan ko no meɓiri oɗo. Mi annda de. Awa, terto andi noon ka ari ka gardien, ka dancing, ka mete to. Aha, ko pay ko cecciyaga waɗi ɗum. Eywa. Ko ɗum feƴƴuno tigi tigi on. Tawi hawro tigi follike ɗum. Joni ko réconciliation on mi faala. E nder ɗum ɗon, ayi, si tawi hawri hina ɓiɓɓe men tun wonno ɗo, be enen kum pay kum famodiron. Rewɓe ɗiɗo mo be sa hi, ɓe ala hertude e enen. Hiɓe nundodira yeeso men, anditen enen kay noon piiji feƴƴuɗi. Ɓay siga ɗin feƴƴini en. Kono ɓay en, ɓay haray enen kadi do en ruuɗaki fi mum, taway o tino min do si ŋaŋaali ma no ŋaŋude lay nden du suudu. Wata tefu ko ɓiɗɗo ma e esiraaɓe ma watta. Hay si ɓe ari ɗo jooni ɓe fuɗɗike lunnondirgol ɗo, ɗa waawi fermude gite ma ɗen. Ka! Huccira hirnaange to. Andina, gite noon ko on ɗum ɓuri hiide. Koko haɗuɗa ɗon, ko ɗon ɗe yahata. Ɗum ko sa forsiɗe. Ii, gasi. Gite forsetake. Tigi tigi on jooni ko mi faala kon, koko wonɗen wadde kon, yen muññondir. Piiji buy ɗa andi feƴƴi hakkundeji men ɗo. Min ɗo mi yaafike, ya yaafala. Min go tigi ari min kadi mi yaafike, min mi yaafike, andi min menen to ke ɓernde ala. Eyo, bisimilla, e ɓiɗɗo yewtere. Hankin ko, ko mi yehi Bambe to ɗo, lahi probléme ji ɗon, ɗin probléme ji no feƴƴiti. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Hila hi pay koye ɗiɗo hino ñaami drogu. Min mi ari mi tawi ɗum, ɓe hino ñaama on drogu. On drogu minnuma ɓe na haɓɓe o, haɓɓa o, firtu o, haɓɓu o, waru o. Mi sikki ko wonki jibo woni wallinade. Jaka ko haɓɓu ndu, waru ndu, haɓɓu ndu, waru ndu, min ni amere. Ɓe wolde inde mum. Jaka ko ki curki. Kono ko hoore ko mi arta ko ndu rondi lan ndu hocci. Ndu wi pak ka leydi. Ah! Hendu drogu ndu. Ndu rondi lan ndu hocciri noon, ndu hocciri lan wande ayre, ndu wi bup. Naam. Hakkillan ɗen bone, ndu hocci lan kadi, ndu wi bup. Min, jaka ɗum ko probléme ji e nder ɗon goɗɗo e goɗɗo ƴetti ɗon haɓi jaaɓe mari kaafa. Naam, naam. E nder ko ɓe pirata kon, oya ƴetti kaafa kam wi hoore oya nden tak. Nde wi ko ceɗiri, hoore nden no yiñƴude ɗon. Ndi maƴƴum no woni ɗon leer 10 lan kontude. Oya hay jooni no yiñƴude. Oya inni hoore nden jaabi de so ngayni piirde natta lan ko ittuɗa lan ɗon. Ɓay o min on de en seedata. Ɓeya gayni piirde ɗon. Ƴiƴa hay hi hay sintere sintali. Hoore nden arti ka ko wonno ɗon nde kooli ɓe immi ɓe yehi. A andi mi tawi o ñaamgol drogu no woni important hatta o tigi naata e société on. Fii lekki mayde o. Ɓayti hoore nden taƴama ɗum mayata. E koko wonɗa ɗo ko goonga. Kono woni? Ɓayɗa andi ñande go ɗum wanno ari miɗo iwde Kerouané. Ɗo arde. Ehe, ɓen ɗo voyage ayno ɗo foore. Naam. E mi fottama e feetuɓe ɗiɗo. Kono feetuɓe dey ha wa maɓɓe. Arde ɓe yewta ka laawol wa maɓɓe ala. Ari ɓe tawi wecce no ka leydi. Oya on dogi. Parat jili wecce o. O ari tawi gorejo ko mbari ndaari ɗo. Si mi ƴettano ɗum ɗo na yaaɓayno ndi ɗo jooni noon. Bur. Na jooni noon yaaɓayno nden. Ii. Kono noon feetu ɗon kadi ko fenowo. Ii. Ii. Ko fenowo? Fenowo. Laay. E nder ko hoɗata ɗon gorejo makko pick-up iwi kay yora ɓimo wonso. Pat hoore makko ɗen taƴi deppo e ka loope. Patak. Jooni noon wonɓe ɓe nder toon, woɓɓe juuɗe ɗen taƴi, woɓɓe no gaa no seeki, woɓɓe ɗum ɗo no barmi, hoore nde no deppi ka nder ɗum a loope ɗon pat, hinde fende kadi. A nayi hoore nde no na, es, ndaari o ɗa ko ɗen taƴi. La ilaha illallah, Rasulullah. Taw si ɓe arta walla ɓe. Hoore nde. Yo, hoore nde, hoore nde. Nde wiya ɗum. Allo? Kono a yetti ka suudu? No, franchement, billahi mari. Ni, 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 si mi naati ka chambre am, miɗo waawi wonugol ɗo haa e 2 heures mi ɗaanaaki. A faamaali, anndi ko ɗum ɓeynguuli an ɗin waɗi? E hoore ko mi jokkata ɓe d'abord fii arrangegol ka suudu ka, ɗum no fof no fanɗi. Ɓe no rondi mo, ɓe maɓɓe no rondi baabe mum, ɓe nari ka nder suudu ga. Si weeti bimbi, ko yiite. Ko ɗum mi acca woni haa tumbere jemma si mi hewta. Kono mi hewta kadi tawa alaa ko on tigi ɗaano. Non, mi ndaara e ɗe balɗe ɗo, si mi hettike, mi yaha yiide. Parce que si continueri ni, ko ma min e maɓɓe men laaɓondira, men faamondira moƴƴa. Min, wonaa ko huɓɓinana la yiite mi ɗaɓɓi, ko ko ɗanninana la yiite. Voilà. Awa, awa. Jooni janngo yiite. Merci. Suma wulama mon ko wari la mi bibi. Hey. Andi la yiɗi ma fetere. Yanda on nagata ko on waɗi oya. Kala yiɗi. Ene a tawa ala haalde téléphone ka ko on waɗi? Gani ɗon ɗum ɗam. Eh? Gani mi haalnama ko mi haalnama. Ok chérie, je te rappelle Imam 6. Je t'aime. Hiɗa andi ko honɗum? Fiyalla si a tawi lan haalde téléphone wata dérange, s'il te plaît. Ha? Ok, na dérange gol ma mi ari. Kon ko jam. Andi ko mi alma yetagol Mariam, na dérange gol ma dula. Ko mi arma yetagol ko keccum fay wono ɓowri. Tuuruji am ɗin, hakkunde am e Monsieur Dramé, ta dirangan fi Allah. Hatta faamin kino an ko an, hilan ɓurma e ɗi fop. Sike mi faalaka ma hollude on. Ko enna ko mawɗo, mawɗo, ko ɗum mi faala hollude ma, ko mi mawɗo e hoore ma. Mariam reeno, tuuruji an ɗin seluɗi, ata ɓatto moodi am. Si moodi am ari, ata jaɓɓo mo, parce que ko tuuru am. Hata ñammin mo, hata ɗowtu mo lootagol, hata yaw waalɗata ko makko. Tuuru am on ko tuuru am, mi jeeji ma fii Allah. Hiɗa nande ka ala nande? A gayni? Mi gayni, ko ɗum ɗon maapiniɗa. A gayni? Mi gayni, ko ɗum ɗon adduɗa. Andi mi nanay ɓe haala. Wo yawedi no weli mi yewta nde fota. Few. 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 Fota. No hulɓini. Ene Binta. A tan ko mi seluma ko mi ɓuttinanma. Wala naki. Ko mi seluma ko mi ɓuttinanma. Monsieur Dramé ko moodi am. Ko moodi am. Na kele yagal de wondi men. Ko moodi am. Silan faala woni turma, woni wana turma. Yahay, parce que ko moodi am. Woni tumbere ñalorma. Woni jemma. Ka yaasi ɓe inne ko pay ko ɓe fije woni. Awa selela. Dramé lorno mi faala o mi yidata. Lorno mi faala o mi yata ka chambre makko. Woni turma ɗum lan ha jami. Woni wana turma. Ok. Je m'en fous. Et puis s'il te plaît, ne reprends plus ça. Problème. A faamu de? Ko moodi ma, leer mo faala waya. Leer mo mi faala o Binta. Ok. Leer mo mi faala, silan faala kadi ko jooni. Voilà, problème ala. Silan faala ko jooni, parce que Dramé ko moodi an. Voilà. Ko moodi an. Koko kelotoɗa. Ko moodi an. An haya hersata. Ɗum darama. Problème ala. Darama. Ay hay tawta lan ɗo. Seeku. Ella ala. Min wata lan ndewo e Seeku. Ah, mi yahaali. Noppi ano Moussa mi ndara bi. Mi andaali, parce que ɗa yeddi ɗe keliraɓe maɗa, ko ɗum waɗi siɗa inde noppi maɗa. An a jantike hoore maɗa. A jantike hoore maɗa. Hey, Dramé ko chéri am, ko moodi am, miɗo faala. Lorno faala, o mi natta chambre. Woni tura, woni wana tura mi. Et puis ɗum na fanni ka hunduko ma. Ah, ala. Kombo. Kombo ni. Anda ɗo ɗum fof ko ñaamu sokkagol tu wonɗa ɗo. Min o naata yalta ko min ɗum lalla metti. Awa sansu golle awa, iwa ɗo. Ɗum ɗo ko ɗum joɗɗima ɗo. No ɗure wa. Naata e fala yalto. Si mettitima, sanjay golle, yalta ɗo. Ay, ko ɗo wara ya, jooni yalta. Ay, yara biro ka yalta. Awa. Hande hu wondi rek. Ñaamu ko ɗum de jikkalaji jooɗi ɗo. Mandari patron nokka ɓe. Bandire. Hakkunde ni Allah min mi wolani on, mi woltani ɗum. Mi inni on so naate ɗo yon accu paɗe mon ɗen ka yaasi to. Min ko mi, min e patron on ko min haldi lootugol ɗo ko jour gooto. E nder journée on ko nde wootere pet. On faami? A anndi min na mi feli. Wona fus. Ɓay min si ɓe yeytino lan ko feetuɓe tun woni ka nder cour ɗo. Min on mi artaano. Kono ɓay hari mi anndaali ko feetuɓe tun woni ga. Mi ari mi tawi feetuɓe, ko ma mi wakkilo. O kombo feeti? Ka feetuɗo. Ndaron anndi. Ndaari sukundu ma wi'ay kose ndappa. Gasi. Hiɗa jooɗii ɗo. Min ɗum fus a alaa wadde ɗo. Commandant leydi. Naata hiɗa jooɗii ɗo. Min commandant leydi. Itti koyɗe ma ɗe. Itti koyɗe ma ɗe, ya. Yaltine ɗum paɗe mon ɗe. Mi yaltina ko paɗe on. Allah so yaltina ɗo naata. Si mi naata ɗo ko. Wona de e yo. A onon on hulata hakke. Hakke on ta onon ko mo. Kera ala ka yoɓeede ɗo. Hay si la yoɓeede. Ni ko honɗum no ka. Onon on hulata hakke. Mawɗo e hulu hakke. Ina ɓe tiru mi feƴƴa e ku nderu ma wi'e saku moyri. De, awa ɗum ko deedi. Tiru mi feƴƴa. Muhammadu Rasulullah. Sa a waɗi ɗum hannde a ñaamata ɗo koose. Kere ko koose mo. Tu ne vas pas manger les riz brûlés ici. A ñaamata ɗo koose fus. Wala min on natta e paɗe mon hakkunde ngal. Sina ɗum warol lan feƴƴo. Ɗum ɗo mi yedda ɗum. Diru mi feƴƴa. Anndi min hakkunde ngal min ɗo jiɗi annde patron am ko sifa honno ɗaɓɓi ɗo esiraaɓe. Ko ɗum ɗon noon jiɓini min kadi. Patron am wawata ɗaɓɓude esiraaɓe. Ɓe laddi ɗum, addi sifa ma ɗo, o wawata ɗaɓɓude goɗɗo. Hakkunde ngal. Mi yarlanaaki on ɗum. Allah no mari ko ñaawaara na fii kaari no wujjiran bonbon men. Mawɓe alaa ko inna sina bandereeji. Min ɓe no mettanmi. Hakkunde Allah min ɓeya mawɓe wattotooɓe gila doloki baali ɓen no ɓuran lan ɓe. On faami? Mais noon kadi au lieu de ça, acce bonnugol. Parce que si ɗa wonde goɗɗo, suɓo ko gera, kala ko annduɗa no metta ndi kon, tawat faami. Donc, ara walle yande fi Allah. Sina nde mi wonti kam min so jikki. Monsieur Dramé. Na? Baben am. Kami woni fof, ko ɗon ko woni. An ko. Mi alaa ɓeraɗa. No, hattu ɗon. Jenti, on saboto lango e ɓay on gayni haalde ka. Awa. Mi alaa ɓeraɗaade. Mi alaa ɓeraɗaade. Si tawi on faalalan joni. Ɓayle wona ɗo ɓe hoɗi. Ne be ko an hoɗi ɗo. Kami woni ɗo. A jaɓay koye gonga. A jaɓay gonga. Anndi min ko sattere. Non, min ko sattere no accirini. Ko non radila. Mariama, an en faamodire, ɓayɗa weli faamodirde ka. Ha? Debbo kuuroowo 100% ono waawi weli faamo. Ɗum alaama. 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 Ɓay geɓal mon ngal fof no yaade. Kadi piiwol gootum. Taw ndaar fii lan fanɗe ma fii enen fota sembugol dey. Faami. Ɗum duwa lan teddingol en tant que ko mi moodi mo. Parce que fii honɗum, janngo janngo ko so, kono jogitorɗo la wonno kadi ko ɗon ɓiɓɓe mon ɓen kadi jogitorte. Min na fii, fii an an dey. O e fii an on lan gaynani hoore an ka. Si feƴƴi e mon ɗo jooni, si ari ɗum ma on fii kay no wawi jombugol ɗum an ɗon. Mais ko ɗum antata si ɗa wondi e goɗɗo, surtout a wonɗo e jiidaade, ɗa duwa hakkilgol. On faami? Donc, an non an a inni. Mi hula bone ɓiɓɓe am. An a inni. Hiɗe wonno ɗo, hiɗe sattere noppinde fof ko a wondi e mum. Billahi wakkil. Hare en feppa. Mi haalante ko woni. Hare en famotira. Mi wolante woni few. Ha gorko. Hiɗen teppi, hiɗen yurmotira, rondike mo rondiɗa o addi. Ɓa no woni no. E o woni ko baabi no woni ɗon, ko ɗon mi wonta. Miɗo jaɓa fof sina yennede nden ɗon. Mi nodda innde goɗɗo. Miɗo jaɓa fof sina yennede nden e yawre nden. Kono si Allah jaɓi ko ko jeyɗa e nan tun sendata. Jooni mi sendana e jama on fof. Ko si wondi foti ara e moƴƴa. Ɓa laaɗi noon fof fotata. An muñi. A faami? Ko ɗum wassalam. Mi ala haala ɗum ka. Ay, walli. Parce que ɗiɗo siɗo suuɗe ɗo, a yattata Binta ya. Mais ɓay kan Binta no naggi e koyɗe makko. Mi ya. Tawata. A wiilangi mo nder ga. Ga. Ko yaasi ɗo mi acci mo. Yaasi ɗo mi acci mo. Ndaara min mi maapike nder dossier. Fii honno mi wondi e fenayɓe tun nder ga. Mi wondi e jindayɓe tun kadi nder ga. Sina fenoowo ko jindoowo. Samba bete kan hino ka dambugal. Honde mi jooɗi ɗo mara. Noddani Samba. Samba! Samba! Ni kadi a nodday haa ronka. Hindi waywa ko feeti. Samba! Naam. Ari ɗo. Ene, on to bowa ɗum. Hey! Ko boowe adde ɗon Konakiri, mi wolanno. Ko o jindata ko mo wawa fare key. Himo laŋa tun. Hey, fe, billahi. Waɗa e hoore amen. Hakkunde ñalla. Mo wiye, mo wawa honno? Wawa fare key kili. Suko ko wola nani. Si a fewti a wolani ɗum goɗɗo, ɓe fiyete haa ɓe udda ma e mbabba. Si a sikki, nani haalaji gonɗa o de, Allahu Akbar. Ba ɗum ko tan hela ɗe am. Patron, on andi ko gonga mon woni. Immi Yasan, immi, immi, immo ɗo fes, immo, yaw. Patron. Yaw, immo ɗo fes, immo, yaw. La ilaha illallah. Ah bon? Jooni, ko jooni alaa mo ukkidira. Sina min e patron o. Nani ko bono woni. Y a pas de problème. Mo, ko min o tawata ɗo. O tawa e lan ɗo. Ya ɗum no muusi ɓe. Jaggana min e patron. Ɓe duppitara ko no ɓe faadira kamɓe e maɓɓe. Kono min kadi hannde mi duppitay o. Mi woogay mo. Bambo. Tigi. Eyi, darɗa ɗon noon. Haa lannen haala. Ay haala, na kadi ko lannata. Ko anndi miɗo hawji wowlu ko wowlata ko mbiya. Ɓaari Allah waɗi golle ma ɗen. Ko uddita omba baafe woni golle ma. A faami? Uddita omba min? Ii. Jooni min, ça fait min mi uddito mi ombo. Ko ɗum tigi. Ah, booba. Ɓaari Allah waɗi ko uddita omba woni golle maɗa. A faami? Alaa no ko retardina lan. Ko ɗum ngoni wi. Mi firta kadi haala an. Mutinima e sombere jonde kolo tan ko a ñamata duuɓi 3. Mi annda ko e nema. Je vais les casser les votre bouche au nom de ma mère. Allah, ay, ay, hein? Je vais les casser. Mi annda ko e nema. Eh, tu ne vas pas ici, tu vas arrêter. Sinon, tu vas rentrer dans mon ventre. Dans le mois, tu vas rentrer. Ba ko ɗum fanɗa joni. A tawi haalaji fof. Ke a famde ɗum ka. Joni a wata puusi ɗo teppere tuuti har mi teenama. Wako fin to teenata goɗɗo. Mi annda to yenama. Sa fijiri passé, passé, tu vas me voir. Au nom de ma mère. Passé, passé. Ah, passé on to ko ɗo. Ah, an no an ala. Gasi. Gasi. An no joni ko ɗum watte. Mi anndari. Yalla mi kadi parce que an kadi andi kadi haaju ma yani. Non, moi je vais rentrer, y a pas de problème. Mi naata e Kono mbaɗa ɗum andi ko min looti e nder ton. Wota sakko lan sa sakki kela mi sakkoto ma accu. Joni noon en fottawno hunde wotere. Si tawi ɗum marsay ɗo, ya yalta naatan ɗo, ɓay patron annday goɗɗum. Haray tu vas diminuer ton salaire. Waɗana lan ka. Diminuer ton salaire, tu vas mettre sur moi. Si c'est d'accord, si c'est pas d'accord, ne passe pas. Panna. Andi ko mi wona yoɓede kon ɗuuɗa, kono gasi en ndaare. Mi jonnete seeɗa ni. Ko ndaargo mi ndaarima, yoni, on tu yoni. Wolu goɗɗum. Mi jonnete, mi En fotti. Ah, en fotti. Awa. Passé. Sans parole, sina ɗum mi lannama passé. Dari wotu fesla, min no dimbo ay nayi. Ngal nde diga weeri. E? Siraaɓe. Naam. Naam. Mi neeɓii ɗo. Kono ko neeɓinimmi ɗo kon, Naam. mi weltike moƴƴa. Tawta jooni ɓeynguure nden nantondiri. Naam. Fof weldi ko ɗum yeeli ɗen. Naam. E nder mum. E kere mi neeɓii ne? E nder mum. Naam. Ɓay minen kadi miɗen acci toon golle, acci toon woɓɓe. Naam. Jooni min faala no newnan men, min yeltito, min tokkito e ko min accunoo toon ko. Haray ko ɗum ɗon min faala yande. Hara on seytinaali, ɓay Allah waɗi ɓeynguure nden jooni nantondiri, fof faamondiri. Alhamdulillahi rabbil, ko ɗum ɗon yelɗen. Haray minen kadi yo min yiltoto, min continue e ko min jokki ko, ɓay si min waɗaali, min heɓata waɗa. Ɓay Allah waɗi ɓeynguure nden fof nantondiri, fof weldi. Ko ɗum ɗon faalɗen, haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ɗum min yiltoto. Monsieur Dramé, o yii si innama dawen, yo fof anndondir. Mi anndaa ko no yewtuɗon ɓaawo am. Ko adii kon Konaakiri no moƴƴan lan. Ɓay piiji ɗin buy fuɗɗike hayfude. Yo. Ko hikkitii ɗon. Naam. Kala annduɗo hino mari ko bonata ɓaawo, ene duwa tambitaade. Naam. Ɗum mara kay noon ko bonana ɗum kon, ko kañum anndi ko on ɗum acci ɓaawo. Est-ce que on faltaade? Naam. Feende ko ɓe wayli kon no moƴƴi han, menen kadi haray e men e gere mum. Naam. Ko fii moƴƴi ngo o tigi arno, na vengeance. Ɓay noon Allah waɗi moƴƴi, o tigi innaali waylike, kañum kay si ɓe na no arda yaara. Naam. Ko min atti arde, kono kamɓe attike waynaade. Anndi hay balɗe kono boobo no maaya acca neene mum e baamum. Oh. Mi nani ko wiɗon kon. Tigi tigi on haray, o anndi mi ɓiɗɗo am on no mari son. Son makko on no waawa jinna koko immoto. On faltike. E kadi ko mi waali mi hoyɗi kon ɗe balɗe ɗo. E mo duwama ƴettude reedu. Kono ɗo mi way ɗo tun. Joni yewta joni fii ɗum ɗon. Si joni kadi ɗon, awa. Joni haray ɗo, joni ɗo min ko mi faala. E hino on ɗo mi suuɗata on. Mi win kadi mi weltike moƴƴa. Kono noon haray, fii Allah mi torike mi jeeji on nodde ɓe waajo ɗon ɓe moƴƴa. Haala noon ɓe yo ɓe accu. On anndi. Mi ɓaylan ɗo. Naam. Piiretaake hannde kadi. Sikki tun haray on no ara on dawa janngo ka.